Jaaraama. E hino ɗoo taariika fii maa an tun. Heɗito moƴƴa. Fii laakun kun. Hara Alla no jey maa laabi ɗiɗi? Ka lannoode gurte ɗen, Juma no habbornoo ɗun hawjere gila ko neeɓi. Himo faalanoo ɗaanaade. Himo faalaa heɓude saa'iiji fii huuwugol fijundaaru welayndu mo ndun. E nder jiñere, himo gollude balɗe buy fii moƴƴingol laakun. Wurin o newnanaama yahugol ka atelier ka ben makko woni ɗon. Ko o sakkitii waɗugol kon, ko waɗugol pentiiri boɗeejo on e mbuluujo on e hoore laana kan. O haɓɓi linsere ndaneere. E nder hollitaare, himo yaadi e laakun makko kun haa ka pencen. O acci kun ka nder guuwe ton. Kono o yi'aali wondema paykoy no ndaarude mo, hiɓe ɓadaade mo. Hara ko an tigi darni kun? En ƴettay kun tun, accen kun yaha ka nder ndiyan. Adalde yo Juma fuɗɗo haalugol goɗɗun, kun ukkii ka kalinji. Fewndo ko o immotoo, hari paykoy koy mutii, kankoy e laakun kun. O hooti ka makko, wondude e gonɗi no ila ka gite. Mi soodanay on laakun kesun. Kono baaba, miɗo faalaa henndaade kun mi moƴƴini kun. Jonte feƴƴiino. Ñannde goo, Juma yi'i laakun kun ka nder ndaarorgal magasan. Baaba, ko laakun an kun nii. Hiɗa felliti? Hii, hii, miɗo felliti. A yi'aali innde an nden e makkun ka yeeso? Juma dogi ka magasan haa ka yeeyoowo on. Hinaa an jeyi kun laakun, ko min woni ko jeyi. Baaba Jeefu sifanii fow debbo yeeyoowo on, on ŋalɗi. Ɓay o lannii, debbo on jaabii. Mi soodii kun laakun e juuɗe sukaaɓe. E hino ko wonɗen e waɗude. Mi yeeyitay kun coggu ngu mi soodi kun ngun. Juma jaabii, o soodii laakun kun hay si tawii ko kanko woni ko moƴƴini kun. Ka hoore laawol o wi'i. Laakun an, jooni mi jeyii ma laabi ɗiɗi. Aranun ɗun ko min woni ko moƴƴin ma. Ɗimmun ɗun ko min woni ko sooditu ma. Hara an kadi ko Alla woni ko jeyi ma laabi ɗiɗi? Fii honɗun laabi ɗiɗi? Eyyo, ko Alla woni ko tagu ma, kono neɗɗanke seedii e Alla sabu junuubu makko on. Fewndo ko annabi Iisaa maayi ka leggal altindiraangal, o okkitirii ngurndan makko ɗan fii no wontiren kadi ɓe Alla. E ko honno mi annditirta si tawii Alla no jeyimmi laabi ɗiɗi? Toro annabi Iisaa yo yaafano ma junuubaaji maa ɗin. Landoɗaa mo yo o aru ka nder ngurndan maaɗa, a wontay paykun Alla. E nder wonugol paykun Alla, haray Alla jeyii ma laabi ɗiɗi. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.